وأما صدوته نعم وقت هتك الحرمات واستعلاؤه نعم على المتكبر فمما لا يسع نعم أحدا حمله ولا يوازيه دوقه يحذر نعم قبل وقوع الفعل غاية التحذير ولا يقتصر ولا ينحصر عن الدفع نعم بتذكير صاحبه ما وقع على الذين فعلوا مثل ما نوى فعله وزجره وتعليمه أن ذلك مفتاح العقوبة نعم والمصائب حتى يرجع عنه نعم إن كان موفقا وأما صدوته نعم so tawi ko jawlagol makko waqta hatkil hurumati نعم saha kuncegol hurumaji hurum diina l'islam hurum Allah so huncaama no filñitortono no laawortono wasti'la'uhu ala al-mutakabbir نعم e towdemo e mawnikiniiɗo o holla ɗum hay hunde wonani wona mawnikiiɗo to kañum ɓuri fof نعم o holla mawnikiiɗo hay hunde wonani ko e dow ma gomi waɗa fawi e dow ma a reftan laawol tan wasti'la'uhu ala al-mutakabbir wona to ñifi ɗo tan woni ceerno wi laawogol makko نعم saha kuncegol hurmaji e hollude mo mawnikini ɗo hay hunde wonani نعم ceerno wi ɗum kam fa mimma la yasau ahadan نعم hamduhu hay goto wawa rondade ɗum nene kawruɗa e alhaji alina laaɓi taw ko hurum l'islam hunca نعم nende hemo nata sago ma haadino a tawano kañade he wala yuwasihi ɗawɓuhu hay goto alana hattan نعم rondade ngol ɗon laawagol hurum l'islam hunce walla hurum Allah hunce koye gonga tan goopi ngala نعم pankari ngala belaɗe ala komin sinci wuran hay goto mi forsani نعم kala garɗo ɗo no mbamini ko noon wayata نعم so wayani noon ala en pamodirta ɗum waɗi ceerno wi yuhazziru omo rentinanno نعم qabla wuqu'il fi'li نعم o deƴƴatano surtout noon so soynima نعم wonko anniya waɗede walla yiya neɗɗo o wonko anniyi wadde ko hawrani e sunna نعم o rentina ko adinde ɗum yannata ceerno wi ɗum ko gayata tahsiri ko kattude dentingol o heñata ko o yawata lawade kanko pour o yana e juumre weeɓanani mum sabi ko ma o rentina ma o rentina ma o rentina o waajo yomum noon so yano yi heen so laawima e mum ko combat mawɗo ceerno wi wala yaktasiru wala yanhasiru ani dafi o raɓɓiɗintako o suratako duncude ko soynina ara ko o raɓɓiɗintako o suratako e rentinde ɓe e duncude ɗum holno duncirta holno rentinirta bi tazkiri sahibihi ko siftinde joomum neɗɗo o mo yi e mum o wonde ne jogori feñide delankayagal ɗo e ngoɗo wuro sincirago Allah o siftina sahibihi ma waqa'a ko yananno alalladina fa'alu misla ma nawa fi'lahu o wi ay ko gandiɗa wadde ɗo ko ɗum heɓino no kaari en mbaɗino ko wayni o rentina ɗo ko peewal tan wonata ɗo konngol gotol wonata ɗo ɗum wiyaɓe noon pankare ngala ɗo gopol ala ɗo peccagol ala ɗo konngol ko gotol o rentina sahibihi ma waqa'a ko yananno alalladina ɓen faalu gollunoɓe misla ma nawa yeri ko on anniyi fiilahu ko miijotoɗa ɗo wadde ko rento mi rentinima wa zajrihi gufde on wa ta'limihi e andinde on
o gufa on o andina ɗum anna dhalika miftahul uqubati wal masaib ko pewjata ɗo ko gandirɗa ko mijotoɗa ɗo ko ya andu ko coktirgal lebte ko coktirgal musibaji wata won sababu mum noon wata won sababu mum de hurum l'islam huncatake ɗo o serata omo gufa on omo waajo hatta yarji'a anhu ha on rutto tuuba arte e peewal ceerno wi ko ɗo ko in kana mo waffagan tawi ko kawridinaɗo tawi ko malaɗo jaɓa nana tuuba ko miijotono ko anda wona noon in kana mo waffagan joni noon fa in kana mahzulan ceerno wi so tawi noon ko cañjaɗo momtaɗo jiiɗe ɓernde so tawi wona kawridinaɗo te o rentini on woppu wata feññinɗo ko ala ɗo wonna ɗum addi nuga baw en holko nuga baw en darnirte ko yimɓe goppu pankare ceerno wi so tawi ko kawrdinaɗo o on jaɓa tuuba arta heddo e konngol fa in kana mahzulan tawi noon ko cañjaɗo momtaɗo jiiɗe ɓernde fa in kana mahzulan wa ta'ammada kisa on teyi wa fa'ala on golli al mahzura ko hada ɗon e wuro he ko dewgal ngal wata waɗe hen nanggam o inde nde hunde nanggam wata waɗe hen ndentoɗe nanggam o e nanggam o o teyi o waɗi ko ɗon noon yasu alhaji ali yana e makko yasu alayhi o laawo e makko saɗa watan laawagol la yahmiluha sahibu laawol ngo ganduɗa laawanaɗo o wawade ɗum sipporta kawrdinaɗo kam ceerno haali on kam tuubat tan tellito ara heddo e diine heddo e sunna tawi noon ko cañjaɗo mo feere mum boni o wi on te waɗa tan te waɗa e dewgal mum ko fotani wadde walla e walimaji ɗi walla inɗe ɗi walla ko nandi hen o wi on saaha noon o yana e on o laawo e mum laawogol ngol wawa rondade ceerno wi ayi on in kana minal haalikina tawi on jeeya ko e halkiɓe fa yahrubu jiya doga no alhaji ali laaworto e makko ni andi no wawi wade fof fonno ko tuubde ora wayi julɓe mballa mo o yaafno kono jiya ceerno wi tawi ko e halkiɓe o jeeya o yalta wuro ngo ceerno wi wayat tadda o jartodina an diine higa diine makko teede ko perannoɗo Allah o daga o yalti wuro madina alhaji o jartodini on saaha noon o heɓaɗa so heeɓiɗa wona hankkadi ñande fof ko jennoje e aybinde ceerno o kay ko ni wayi wuro makko ko nanggam e nanggam yimɓe jeeyde fatibaɗo omo joguino ɓeeni yimɓe a wonat e peewal tan sa salima en kejjata ɗo jomum en so salima han so jalti gona ɗo woɗɗani ɗon taw woɗɗaki jomum en gona ɗo so goni ɗon noon on saaha no ceerno jeeya jomum jartodina hankkadi no haala haalaji jaltuɗi fa yahrubu jomum doga wa yartadda jartodina andini higa diine mum ceerno wi fa yabqa jiya noon o heddo kanko on jaltuɗo on dogɗo jartodinɗo o heddo kal mulqa o wayno beddaɗo ni hankkadi o weddama o jogaka haaju wala ya'ti lahul khayru ceerno wi moƴƴere arantamo ɗum ne ko aynama tawajja kala to o yeehi ko bonna tan yottoto mo wona moƴƴere ɗum kam yiyama laabi laabi wonno e Medina Seydi Alhaji Ali donno ceerno ko haalata ɗo koko tawa on mbano ɗon la ya'ti lahul khayru mbanoɗo noon o moƴƴere arata e makko ceerno wi ɗum ne ko aynama tawajja kala to wawi yaade bal accu ceerno wi e duuru hankkadi won tan ko e yiilade fi hayranihi e wemre makko oron ko andirto o fayi oron ko andir holko waɗata ceerno wi wa yansalihu anil barakati o ɓooro barke nde won ɗon de omo ɓornino barke barke o noon o ɓortima ɗum wona o boorama o ɓortima barke ɗum ne ceerno wi ko barke addiniya wa duniyawiya barke diine e barke aduna hay oɗo aduna o nemata ko hay ko ñaami o heɓata hay barke aduna o alhaji alir waddanno reejo o haalnima noon ko o rentinata surtout so soynima neɗɗo o na jogori feññinde ko ala hen o rentina o rentina o rentina ceerno wi malaɗo o on kam rento momtaɗo jiiɗa ɓernde o on te waɗa o wi on noon sa tawama omo laawani ɗum hay goto wawa rondade ngol laawagol kisa ngol laawagol ronka hejje neɗɗo o wona ko ma yalta so yalti noon hankkadi wona jartude ni wona on ɓoorima barke ɓooriɗo barke noon ceerno wi moƴƴere yettata ko mo kala to wawi wonde
hankkadi komo weemi tan ala ɗo wawi wonde ɗum ne ko barke diine e barke aduna ceerno wi hatta yahwiya haa kisa o fukko fi jurfi hofrati e gaska e ɓundu gaska makko annariya o wuurira noon ga aduna o maayi kadi o naata jeygol jahannama yo Allah dandu en hen hay ɗum wiyete fergitere teɓe ceerno jofotoɗoɓe wonko ceerno jofotoɗo hewɓe noon ganda won anduɓe yo jofotoɗoɓe ko anduɓe kadi koɓe alhaji aali nawnoyo yoɓe jaaɓe janggoya ɓe garti noon mbiye peññino ɗon gueɗe goɗɗe alhaji aali en pamodirta e ɗum kaɓɓe defte mon ɗe ha tiiɗa min ko gonmi e mum ko min kalanmi koto Allah min ko toon gonmi defte ɗe waɗira ko majjere defte janggoyen ɗon ɗe ko majjuɗo waɗana deftere neɗɗo kay so dañi direct ne yetto Allah holko watta deftere ɓe wiya ɓe gadda ɗon sériyaji maɓɓe ko nangaɓe nangaɓe dama te ko wuuro alhaji aali siñi te ko alhaji aali nawi ɓe janggoyi ko ɓen ceerno haalata ɗum ɓe jalta ɓe ceriɗo oye jomum wona ɓortima barke barkinta e aduna barkinta e diine o wuurda noon ceerno wi o maya kadi o naata jeygol jahannama ceerno wi illa an tastadrikahu al inayatu rabbaniya so wona noon taw ko himme alliyanke heɓiri jomum Allah noon ko moƴƴo kala tuubɗo Allah jaɓana ɗum illa an tastadrikahu so wona taw heɓiri jomum al inayatu rabbaniya himme alliyanke faya tuuba ceerno min jaajo mum tuuba wa yuhsina kadi moƴƴitina golle mum on tawi ko malaɗo sabi Allah kam jaɓat tuubuya tan ceerno wi kono wa qalilum ma hum ɓen keewani taade tan jomori wi e gandal tuuba ruttito oye weɓanani ɗum heewi tan ko jandade wa qalilum ma hum ceerno wi li annahu qad ruwiya habrama ani sufiyati habrama ga sufiyankoɓe Cheikh Tidiani en anna zallatal asiyati ferguitade e seeremɓe nden ferguitere la tuufa yafataki ferguitade e ceerno ferguitere nde yafataki ferguitere ɓuuri bonde kudde koye ɗum no habra nde wonno en gari haa ɗo no waddi munasib tan e rewde e inɗe ɓe alhaji aali nawnoyo janggoy kono kadi taw ɓenne keddi e aadi jangi ha mbaawi kono garti mbaylani eɓen ɗo eɓe kewno noon kono koɓe mbaylano ɓe ko ɓen kalten ɗo kadi ɓeɗo fof alhaji aali neldunoɓe ko ceerno hamme baba talla to ciloñ ceerno hamme baba talla to ciloñ woni ɓeɓe kalten ɗo ɓe alhaji aali nelataɓe ɓe jaa toon windanaɓe lettre uji kamɓe ɓeɗo fof ko toon ɓe tawi cheikhu alhaji mouhammad ibni sa ɓe kalten ɗo joni ɓe kadi so ɓe jottima tan ceerno hamme wattaɓe koye juuɗe ceerno gila nden so ɓe jottima tan ceerno hamme wiyaɓe nodda ceerno cheikhu alhaji mouhammad ibni sa ceerno mawɗo o wiya naw ɓeɗo ɓe koɓe ma an e mabɓe nandi sifa tawno ko neheteri alhaji aali eɓe gari eɓe laaɓi eɓe woni hersoɓe ɓe ganda pankata gandi alhaji aali ni tan no ceerno haaliranma ni o ala hay yanoji o yiiɗa hay neɗɗo kewɗo yanoji haalaji dayiraji fof ala andi ceerno men ko noon guila cilon ceerno rewani e sanɗoyagal ceerno mawɗo rewani e kolɓe rewani e sanɗoyagal ɗum waɗi so alhaji aali neldinoɓe tan ceerno hamme wiya ceerno da ɓe koɓe ma naw ko an jangguintan saabi ɓe no cifori ni so jillodiri e sanɗaji ɓe tampat ɓe mbawa wonde ɗo woni kisa ko ceerno wondata maɓɓe ko ceerno jangguinta ceerno men noon ceerno mawɗo o adi nande inde alhaji aali fof koye ceerno Mamadou Bocar on jibini ceerno tijjani ɓoggel jibini siraji nen galle en siraji nen galle en Hamadani Abdoul Baba en mam maɓɓe woni Mamadou Bocar ceerno Mamadou Bocar ceerno wi koye huno ko makko gadimi nande Seydil Hadji Ali oy ɗo yaltini Seydil Hadji Ali tan oy ɗum no naatiri e ɓerdam heeni min tan Allah gandi ɗum ko ɗon o adi nande kanko ceerno omo ciloñ on ko ga wonno ferano noon wona pernoɗo ko garannoɗo kadi ko gandu ceerno Mamadou Bocar kadi so arino madina Seydil Hadji Ali ne heewi ko horanno toon kanko waɗanno alluwal tafsir gila ceerno en peccinani feere
ceerno Mamadou Bocar on jibini ceerno Tidiane Oggel jibini siraji nen galle e koye huno ko makko ganimi nande Seydil Hadji Ali o mi yejji tañade o lafdi oɗo lafdu no natiri e ɓerdam ha deeƴi ɗo caggal ɗum noon Alhaji Ali no reldirta almuɓe weeni kadi koye juuɗe makko wattete kanko ceerno wona yewtude e maɓɓe caggal darsu kadi ceerno ala ɓe yewtude ceerno hima ara e kolɓe sandaji so wona ɓeeɗo ɓe gone wiide ceerno ceerno hamme baba ko ceerno de ceerno hamme baba ko ceerno kono ceerno amen Alhaji Ali momin ɗacci caggal o nelɗo ɗumen ga o on heedani caggal ɓe gone e sifanade ceerno noon Alhaji Ali no sinciri wuuro mum e no nehirta hankkadi noon ceerno kañum ɗum woni e mum jogui ande so Allah daɓi kala ɗo gayni janggude juuray ko oɗo jiyaɗo Allah ayi ɓen nayi mabɓe biyeteɗo Bocar Saïdou Fasanu nde wonno Alhaji Ali wiyanno kala e mabɓe kaalaɗo yo joftine inde wuuro mum to Guinée Bissau Bocar Saïdou jeeya ko Fasanu nayi mabɓe haadi Abdoul Wahab kalam mami ko ɓe Alhaji Ali nelduno ciloñ nde ɓe jotti ciloñ ceerno hamme wattiɓe juuɗe ceerno nayi mabɓe biyeteɗo Mouhammad Sagna o wi on woni Mouhammad Sagna o woni bammum Ama Sanka Ama Sanka ene defo saraɗaɓe koɗi Ibrahima Diallel en kamɓe koddi bamaɓe o woni oɗo Mamadou Sagna oɗo ko Alhaji Ali neldunomo toon nayi mabɓe biyeteɗo Ousmane Foroya ko ɓi Boubacar Kawsara ay on ɗon Ousmane o on ko kawam on e nenam jiidi yummay baba on no jeeyano hen on ɗon nomo mbimami kawam o ko toon o hawri e ladial ciloñ to janggoyno to o hawri e ladial kadi ceerno hamme yamiri ceerno men yo moftumo juulammo ceerno loohi hasni juuli uggoyi ceerno mawɗo ɗum ceerno deƴƴatama haala makko woni Ousmane ɓi Boubacar Kawsara ko toon o hawri e ladial wa salla ala janazatihi a cheikhul haji Mouhamadou ibn Saïd gila nden gila ceerno feccinani feere nayi mabɓe Ahmad Kancuumo Kancuumo fof ko guure Guinée Bissau o wi o ko ceeko daɗo Mamadou Mafanko hewɓe men nangani Mamadou Mafanko ceeko daɗo noon beele kam e jiiɗi yumme baba walla baba tan ko Chaqiɓe Mamadou Mafanko nayi mabɓe Kalidou Mamma Samba Kalajja fof koye guure Guinée Bissau Mamadou Khalidou Mamma Samba Kalajja nayi mabɓe Oumar Mbaalo o wi o ko musidɗo mum Ibrahima ceerno Aliou nayi mabɓe Saïdou Kande Mafanko o caggal dutogol Alhaji Ali o hoɗoyno ko Ndar Saïdou Kande Mafanko o hoɗoyno ko Ndar Mafanko en fof no ko inde guure ko Guinée Bissau Mamadou Foroya on e caggal Alhaji Ali hoɗo yino Ndar ɓeeɗo ɗiɗo koɗoyno ko Ndar o wi ɓeeɗo Allah moƴƴaniɓe Alhaji Ali neldiɓe ɓe garti gandal ngal bonnananiɓe hay hunde ɓe keddi e yamirore ɓe keddi e tamanni woni ɓeeɗo ɓe limtammami ɗo joni te wonani e poti Alhaji Ali ko capanɗe almuɓe neldanno ciroñ joni noon ceerno wi habrama wonde suufiyankoɓe mbi ferguitade e ceerno nden ferguitere yafataki joni noon ceerno Dialalo ne windi lesɗo tawno ko ceerno Dialalo winditi deftere nde wonde ferguitade e ceernajo nden ferguitere yafataki jomum ɓoorima barke o wi ceerno Habibou mo ceerno Ahmad Tidiani Fass o wi namdi ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ceerno nde ɗo ferguitere nde ceerno mawɗo haali ɗo nde ceerno mawɗo haali ɗo ferguitade e ceernajo ferguitere nde yafataki ceerno Habibou ceerno Ahmad Tidiani Fass namdi ceerno men ceerno Tidiani ceerno nde ferguitere kam holi kayre o wi ceerno men wimo ko ferguitere teyade taw jomum kañum ko o teyi o ferguiti ko nde woni yafataki o kono ferguitere nde jomum tinani eyyi ɗum kam jomum nanguirtaki ɗum rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhdana ɗum waɗi wondude e ceernajo no hulɓini a yiyani hay e ɗalle he tan ceerno en kala nde ɓe ɗanni so ɓe garti e yiya seto wona e yafnade wiya ceerno minen seto woni mbiɗen jafni ferguitte ɓe ganduɗa dadde hen weeɓani komin tini hen e komin tinani hen ko yetti en e ko yettaki on foof mbiɗen jafno
wondinaade seere ɓe wayi noon alhaji aali noon kanko ko noon o wondirno e maɓɓe hay ngeel ɗon pellel ɓe ngannduɗaa ko sérintonooɓe ko ɓe calatono lomtugal ceerno jooni noon yimɓe ɓe sono kaala tan ɗon no ɓe ngannda gonno wiide maddir alhaji naami def ɓe ngannda kono ko mbirmami ceerno Ousmane wi ko ida kunta la tadri fa tilka musibatu wa in kunta tadri fal musibatu adami taɗa haala ka annda ko bone mawɗo gonɗa e haade sabi ko kaalata ɗon ko hayso neɗɗo gooto ne waawi nande gonɗina wona e mum on haalno e goɗɗo on haalno e goɗɗo ɗum yaaja no ɗum ɗo jooni yaajirni wiyeede madina alhaji naaɓe kanno ceerno wonde ko taw wona ko laaɓi ida kunta la tadri fa tilka musibatu taɗa haala ka annda ko bone gonɗa e haade ɗum ko jibinta ko hay gooto annda wa in kunta tadri fal musibatu azamu so tawi noon ko kalta ko aɗa anndi kono a nunɗaani kalɗa ko woodaani ko on bone mum ɓuri mawnude haalde ko annda ko bone ɓuri bonde noon ko haalde ko anndi te o haaliraani no anndiri no gomɗiri ɗum ɓuri bonde surtout ko faati e taarih ko jiiɗa ko no farwi taarih no farwi mbawɗo hoore en to taarih ceerno Elimane Dia farfeñe mawɗo dental gonɗo toon mi yiɗi nden mbaɗi yaha mbaɗarano makko ɗo o yiɗi kam noon sa mi kiranno ha nder jamma omo yewta o neɗɗo jewto kadi o mbo haala noon haala dental ngal no wayi o Mouhammad Siraji o wi ceerno ma ko ceerno ma o wi ɓi ceerno ma ko ceerno ma o wi no yimɓe gondirta giƴiraɓe ni hani ɓi ceerno ma oɗon jaada aɗa jagga ko giƴi tan oɗon jaada o wi ma on jaadu ñalawma goto ha garan hakkude ladde o wuppuma ɗon o yawta ana wawa yawtude ana wawa ruttade caggal o wi ɗum koko rende ke mbeɗa haalanno ceerno ma o gonɗo ɗo o wi Mouhammad Siraji wotte hen hay rawande ceerno ma ko ceerno ma alhamdulillah i nani ko ceerno haaldire wona goɗɗum ko ƴiyal nani windi joni noon ceerno wi fa kasiran ma jara mislu hada al kalami fa kasiran ne heewi ma jara ko dogi mislu hada al kalami hono kaɗo haala min famihi hunu ko alhaji aadi kasiran kono heewi o deƴƴatano ɗum surtout noon jannguɓe ɓe neno ko ɓen kewi waddede akal o deƴƴatano o rentinanno tan yaqulu lil ihwani alhaji aali ceerno haalata o wiya ɓuulu lil ihwani o wiyanno musidɓe ɓe o wiyaɓe iyakum mi rentini on watta hawuna hoynude fi huquqil ihwani haqqiji musidɗo ma ni tan musidɗo ma julɗo tan hay omata hoynu ɗum o ceerno wi alhaji aali no wiyannoɓe ni o wiya ɓe fa innama nubtuliya bi zalika kala mo jarribora usture e hoynude musidɗo mum julɗo ibtalahu llahu allah jarriboromo bitta hawuni bi huquqihi hoynude haqqeji allah oy kala mo jiiɗano usta julɓe no hoyno ɗumen o wiyata ko humpuma o ustoyat o hoynoyat haqqeji allah ɗum waɗi ko ɗum adda toon no rentinde kala musidɗo ma julɗo mbawɗo wonde tottuma haqqe makko teddinamo kormoɗamo wata usto hay goto ay ɗo jawotoɗamo ɗo ko ɗum wonata sababu ha jawoɗa allah ceerno wine hewno ko alhaji aali haalata wa yaqulu lahum alhaji aali wiya ɓe ijtahidu tinnoɗe fil ihsani moƴƴinde e moƴƴitinde hakkudeji moɗon moƴƴodire hakkude mon alhaji aali no wajotonoɓe koori moƴƴodire hakkude mon alhaji aali wiya ɓe wahzaru ndentoɗe minal wuqu'i yande honde ndenoɗe yanoyde fi huramil asiyaki hurumaji seeren ni andi ko jannguɓe kalanteɓe ndenoɗe yande fi huramil asiyaki hurumaji seeren ceerno noon mbawɗo wonde fof mi haalani kam kisama mbinoɗa ko ceerno ma o no zamanu joni ni sa naati ɗi réseau ji no seeren ɓe ƴattirte no seeren ɓe jennirte o wi alhaji aali no rentinanno kala gooto e teddi musidɗo mum juuɗo ɗo koynatamo ɗo ko ɗon koynoyta allah wona ɓilima ndentoɗe minal wuqu'i fi huramil asiyaki yande memde hurumaji seere alhaji aali wiyaɓe fa inna hada daa ay oɗo rafi memde hurum ceernaji o wiyaɓe ay oɗo rafi ko rafi de kono rafi o innama yudawa safrete gabdal isabati guila yottaki ɗum ko jannguɓe ɓe garti janngoyde de wona e wajade o wi ko rafi o noon suwa taw kono ko joni fuɗɗete safrede
no jogii rafiiji cafreteeɗi gila yottaaki jooni noon haade on janngoyi on ngartii ndeno ɗe hurumaaji seere memde hurum ceerno o wi ko rafi o noon safretee qabla l isabati gila yottaaki fa ida asaba so rafi o yettiima fagad halakal musaabu mo rafi o heɓi o halkiima tan hankadi gasi so rafi o heɓiimo pour yaatire mo heen caggal weeɓaani tawi ko majjuɗo ɗum baasi ala hen kono ngannduɗo o ɗum woni alhaali ay ɗum wonde ceerno ferit mi haalima ɗo ñanden nde o ari tan alhaji aali wiiɓe ko o alhaji aali wiiɓe ko o mo mbiyannomi mo jofornomi o ko o woni sababu ha kalɗo no yaafi heewɓe nde noon no way fof omo anndi caggal makko firti no waɗat luural waɗata kono sembi nortanoɓe ɓe fof o yaafi ɗumen te ɓen fof ko yimɓe Allah ko moƴƴuɓe ko yettiɓe Allah ɓe o hooli ɓe o duwani ko noon no omo anndi so ɓen gondi ɗon ceeɗani ne heewi doole no wawi ɓen cembinore te so ɓen cembinorama ko nden ceerno ɓurata tampude ɓe inne ande en ɓe kamɓe fof o yaafiɓe o wi fergo moon Allah jaɓi fergo moon ngo jeehe mbaɗoye ɗum nokkuji moon peññinode toon dental ngal sayru maggal ni ceerno Oumar Touré mo mbino mami o on ko Mamoum Mamma Seck Mamma Seck ɓi Alaji Alassane Seck o wi ɗum ya jooɗo Agnam Siwol Samba Abdallah o wi ɗum ya jooɗano e dental ngal Ganna Balol ceerno Younus Deme ko ɓi ceerno makko de Aliou Ismaïla o ta ɗum ceerno makko o wi ɗum yo hon Ndiaye Kounda Harouna Rachid mo kalten o woni fof makko o nawta ɗum Guinée Bissau yo jooɗo e ɗaybata Foroya Alaji Huudou Thiam ko ɓe ñiiko o nawta ɗum kay heyɗi eɓe keewi Ablaye Dieng o nawta ɗum Diaba on ko Diabanajo ɗum ɗo fof ko hade ceerno zeenade nde no so ɓen gonino toon ko gayi mawɗi ko annduɓe mawɓe fitan o ala no wayata ceerno wiyaɓe rafi safrete o gila yottaaki so yettima safratako ceerno wi alhaji ali wiyaɓe fa inna man i'tada wa awwada nafsahu alwuqu'a fi misli dhalika warrujua bitawba yushiku an yansadda anhu babu tawbati wa yusaddu anhu ida qara'a alhaji ali wi ayi gownuɗo fittandu mum o aadori memde hurumaji seerem yawade ɓe ustude ɓe yennude ɓe e aybinde ɓe kala gownuɗo ɗum ɗemngal mum aadori ɗum saha ara kadi o tuuba o watta kadi o tuuba o ma aro e ñalawma o tuuba taw o jaɓantaki neɗɗo e salo wowde ɗum neɗɗo wata jooɗorade seereme kala ɗo jooɗiɗa seereme so jooɗorama an ummo te ha joni ha ɗo kalaɓe ɗum ko rafiji meɗen ha ɗo ko rafiji men ɗum waɗi ceerno men Cheikhul Hadji Mouhamadou Saydou omo hulanno surtout hakkude makko e ɓesguji seereɓe makko ceerno mawɗo o wi mi meeɗa lelade jamma fimin mboɗo wahlito nana faade e ñaamo so naata mi duwima ɗam ɗo en ɗam hakkudam ɓesgam e ɓesguji seerem so naata mi duwima ɗum ha o wi kala biɗo no serdaɓe o wi mi huɗata ɗum de kono mi duwantako ɗum ɓe mbi wattan o wino mi wino wonde mi huɗɗata kono mi duwatako o wi somi tini hay hudde ma ɗo hay hudde joomum o wi ko hunde wotere ko sifa goto wona ay no duworino ndo haali ɓesgu alhaji yaari haw gayde no duwori Allah waddam e ɓe min ndenda foofandu min ndenda jikku min ndenda yidde min ndenda andiya ha ɗo men ceertoyta wona ko on duwa o duwi ɗum noon ko kanko e ɓesguji seere makko ko noon duwi joni noon yiya saha yimɓe jooɗoro ko wona haaji mumen no ɓamta ɓe no gusta ɓe te ceerno wi minen fof ko hunde wotere ko Allah waɗi noon an noon gussowo goto e maɓɓe o ɗum gonɗa e ustirde hoore ma eyi ceerno men ceerno Ibnu Umar ceerno no haala ɗum neɗɗo wata ustir hoore mum ustude goɗɗo neɗɗo wata jaɓ ustirde hoore mum ustude goɗɗo mo gustata o a ustanima ko hoore ma gonɗa e ustude sabi ko barke ma gonɗa sabi min hurum seeremɓe ko an tamonen ustade o wi kala mo wowni fittanu mum e ɗemgal mum memde hurumaji seeremɓe saha o nimsa o tuuba kadi o rutto o tuuba o wi ma aro ñalawma o yiɗa tuubde tawdamal tuubuye uddima nani an yan sadda anhu uddoga makko babu tawbati damal tuubuye ceerno wi wayi saddu anhu o ɗurne ida qara so fuggi damal tuubuye o ɗurne o e ummo ɗon wona o boorama ɗo ɗe rentade seeremɓe ko hunde mawde
ceerno wi fala yazalu o seerata kanko alhaji ali yandafi'u omo duño fi misli hadihi tambihati e yeru ɗeɗo pindinale wonay finde ɗum almuɓe ɓe koni ndentuɗe seerem koni ndentuɗe hurumaji musidɓe mon julɓe o wi hatta ya tuuba alladi hataka ha gandunoɗo e hoore mum no huncanno no ustanno seerem ɓe jiya on ara tuuba irno tuuba taw ko gonga e mum ويبين له الحج آلي فينينا مو أنه لا يزال يحاربه مدة حياته ويمين دون مدوري من آلي دون مدوري مي هبطو غوسو وجولدو مي حالان غوسو سيرم مي سيرتا هبادي اون من اونكو كابديدو ام إلا أن يتوب سوناته اون توبي وبي أسود سيرم أو يهرب والله يالتو ورونغو ولوبو ركام دو o tuuba walla o luɓora kam ɗo kono min gondata ɗo o wiwa e zallu o ñalla kanko alhaji aali ɗuulana haarihi ceerno wi gila puɗal ha mutal e on ñalowma taw ko ɗum tan o dawri jiya yu wabbihu omo fela wa yudhidu o yirbina baaɗilahu meranteje muɗum kala mo andi ko joom meere o wona e gufde o wona e yirbinde meranteje ɗe hatta yadmahilla haɗum saro haɗum firto o firta mere nde pankarde haɗum firto watan faɗi e ha ñifa naaru fitnatihi andi fitna ko jeygol ha ngol jeygol ñifa ko joomum ko wonno e mum ko hankadi fatasir ɗum wattina ɗon ɗo ko bone mawɗo wonno o serata omo waajo omo haɓo ɗum haɗum firto kisa wattina so tawi ko jeygol wonno wattina abarada no ɓuuri ɓuuɓde mina salgi e galas malaɗo o kam tuuba heddo ɗon biiɗonomo nde ko akal on luɓoramo ɗon so luɓorimo noon yaha joñoɗa waɗa mo kabdiɗo kama huwa sha'nul insanil kamil o e neɗɗo timmuɗo oy ko noon waɗata no alhaji ali waɗiri ɗo ni haysu tanazzalat tanazzul al haqiqi jew heddedamal heeko yeyi ayi neɗɗo alkamili wiyete kamili ko jottiɗo Allah haysu tanazzala at tanazzul al haqiqi ɗum o yiɗi sarhinandema tanazzalat tanazzul al haqiqi ɗum o yiɗi fammindema jottiɗo Allah ko toon o woni ko hadara Allah ko toon o woni kono saha o tellito ha o fotodira yimɓe ɓe ha o wawa haaldude e maɓɓe kono wona morom maɓɓe o tellito ha o nanda e maɓɓe o wawa haaldude e maɓɓe e wajade ɓe e wattude ɓe e laawol ha o gayna o fatato wonnoto neɗɗo timmuɗo ko noon alhaji aali noon ko noon ko toon o woni kono noon o tellito ha o nanda e yimɓe ɓe o waajoɓe watta ɓe e laawol joni noon wona neɗɗo fof famirta ni ceerno en ko ahlullahi en waɗa mo fammina wonande paamowo kay mo zawqu mum yetti toon mo haalno holko woni tanazzulu o famminna tuma ɗo ceerno wi maana tanazzulul insanil kamil ko wiite neɗɗo timmuɗo wonde tellitima mon haalduma maana o ko o ngabbino o ngabbi ha o yettima Allah koye ɗanngal o wonno fof maw haal ɗum ɗo o ngabbi o ɗannima ha o yettima joni noon kadi wona e tellitade ɓe ga hankadi ko ɓe goni ko ɓe jiida sifa ko ɓe jiyata ko kanko wona ɗum o yiyata ko ɓe kaldata ko wona ɗum o haalata kono noon il faut ko o tellito ha o wawa walludeɓe hankadi o waye mabɓe nulaɗo Allah wayata ɓe nala e mumen ni emo addamma misal ɗo noon ko haala alliyankewa no ganduɗa ceerno so naati ɗo ceerno wi fal faqiru kato jinɗo e Allah awwalu suluki arwande naatgol makko felo makko hankadi o yiɗi ko huccude e Allah awwalu suluk noon waɗi suluk omon naata e lawol Allah awwalu o teskode ko awwalu o ɗo fuɗɗi fuɗɗade ɗo yakunu omo laato kadi wata yejjid ko tanazzulul insani o haalantuma neɗɗo holno tellitori te ko dow o wonno kato jinɗo yottade Allah arwande felo makko yakunu ashbaha shay'in bi afradihi ɗon ala ko ɓuri mo nandude e waɓeno makko ɓe ni yimɓe ɓe ni wa amsalihi yeruji makko o ƴefti felo faadato Allah kono ha joni ko neɗɗo omo nandi e yimɓe ɓe yaqsiru omo faando magga sida hum pandale maɓɓe eɓe jogui garan place uji
jogi to ɓe ndendinta lahe bottaje ɓe gottoto ɓe kirtoto ni jogi to ɓe jeeɓoyta bal te hattaɗo o ƴefti fel omo yiɗi yettade Allah hande Barcelona e Real ne petta omo yeeɓoya kanko e maɓɓe nandi ceerno yi wayete mammo o faando masraha ɗum ne ko théâtre aw haamihim bolle puyɗeji maɓɓe ɗi ceerno ƴefti fel faadata Allah wahmuji maɓɓe o faandito ɗum théâtre uji maɓɓe yanoji maɓɓe denɗirago ngu ala hoore ala laaci qadra fodde bashariyatihi fodde ɓanndu ndu ko namdoto ganduɗa ko ɓanndu neɗɗo tuuyete ɗum tuuyeɗa ɗo yeeɓoyde bal tuuyeɗa ɗo han hettade dayiraji seeɗa tuuyeɗa ɗo hettade théâtre uji walla yebde théâtre fodde hubsi coggol nafsihi nden no fittanu sahano ɗi ko soɓi teeɗo ƴefti felo awwalu suluki ceerno wi ko ni o wayi awwalu suluki ɗo kono noon nayi ɓernde he kam yidde yaade faade to Allah joni noon fa ida staqat nafsuhu so fittanu ndu hankkadi yiɗi wata ɗallaat fittanu ndu ƴellitima lima inda rabbihi ko wonɗo Allah ɗo te noon omo wondi e ɓeega no mbimamin omo yebde maɓɓe baluji omo haalde maɓɓe dayiraji omo heɗode maɓɓe théâtre uji kono noon ha joni noon fittanu ndu ne miijo yaade to Allah ɗo jiiya hankkadi yankadi bona e waylitade man wiiju ɗum hankkadi andi e makko o yidde makko wona e waylade wa yasir o wattinda yas'adu omo ngabba daraja escalier ji alkamali wona yi hankkadi omo ngabbita seeɗa seeɗa omon monta seeɗa seeɗa omon ɓenna ɓeega kono o yettoyaki to wata yejji noon to nasuru o yiɗi haalandema haajum kadi jippitoyo kadi wona yi hankkadi omon ngabba seeɗa seeɗa ɗum enen koye men tan en tesko ɗum jiya oɗo mo mbaddunɗa cukagu tawaɗa andi o no mbaddi cukagu tewaɗa andi o ni ɓurdoma oñade hande jiya kanko ɓuurma fewde hande jiya o a suusa haalandema ko faati e dayiraji ko haala Allah tan e haala qur'ana tan walla haala ceerno kalantama o weltoto tan ko ha kalnama wajuji ceerno bandaji ceerno walla ko nandi hen kono a suusa wiide aɗa arda e makko no mbanoɗon nden ni ande ne waɗa aɗa yiya ɗum wonata ceerno wi jeyano mo ngabba bi qadril himmati fodde noon himme ko fodde himme makko sahanomo escalier goto sa himme onomo escalier ji ɗiɗi sahanomo premier sahanomo deuxiéme ha troisiéme wa bi qadri ma taraqqa fodde ko ngabbata ko fodde ɗum yamtasu o faltorto bayna afradi hiɓe o nandunoɓe ɓe wonduno ga omo yebde maɓɓe no mbimami ni kala no o ngabbiri fodde ɗum wonata e sertirde e ɓeega seeɗa seeɗa tan saha ñalawma o fof ko kamɓe gondatno saha noon jeeya no ngabbirta ni wona e ñalawma hay ko heure uji ɗiɗi ɓe gondata walla taw ko minta sappo walla ko nandi hen taw hankkadi heure uji keddiɗi ɗi fof o yiiɗa hay jiideɓe ni taw so yiiɓe tan o hulata walla o hutoɓe hankkadi o wi e place maɓɓe kono o yettaki to hankkadi wayata nakkiru anhum o waylo ga maɓɓe li bu'dihi sabi woɗɗitademo an muqtada shaklihim hankkadi o wi e mbaadi maɓɓe wa qurbihi ɓadademo li tabi'il hadrati ayi hankkadi ɗo no ko pokkiɗo taade o fokkiti noon ga kamo ɓenni hankkadi to ɓuuri ɓadade sabi to paaɗa ɓuuri ɓadadema e to gummiɗa ceerno wi hatta ida qaruba ila hunalik ha noon so ɓadima hadara Allah aw walla bo wona o ɓadima joni ceerno wi mbaɗen wasala o yettima o ɓadima walla o yettima jiya yakunu o laato fi gayati ta'akus wona hankkadi carrément complètement o serte maɓɓe hankkadi ko wiyete neɗɗo ko ɗum ala e makko ɓeɓe o joddotono ɓe o haaldanno ɓe renduno haaju hankkadi ɓe gona sifa goto gayatu ta'akus ma afradihi wa amsalihi yeruji makko ɓe wondannoga o serti e maɓɓe hatta noon ko neɗɗo de omo ga aduna ga kono ko ɓanndu ndu woni ga kono ko heddi koko dow woni no jiirata ɗo ceerno en ni wona ɗi jiiya ceerno ñana ko ɗe joddo e makko ko tergal ngal jiyeten de kono ko heddi ko fof ko dow woni limu masajatihi hankkadi o jillodiri haqa'iqal asma'i wa sifati haqiqa inɗe Allah e sifaji Allah hankkadi naati e makko ɗum waɗi ta'akus o ko complètement hankkadi o serte e maɓɓe ɗo joni ko hay seconde goto o wawa joddade e maɓɓe so wona de taw ko joddade maɓɓe wajade ɓe wattude ɓe laawol kono kay wona ko ɓe ndenduno adan ko eyi
إن الله صفاجي الله التي مقتضاها الحق الصرف تيدum ɗaɓɓiti ko goonga laaɓɗo cer kanko nangata ko goonga tan daayiraji bolle puyɗeji ala o yalti heen wona en nganndi hankkadi kanko o laaɓi ceerno wi kama anna ahlan nufus no nganndirɗaa yimɓe pittaali mo huccaani e Allah noon yimɓe pittaali en ɓen ko huccaani e Allah ɗum woni ko heewi e men ko madlabuhum ceerno wi ɓen ɗaɓɓaade maɓɓe albaɗilu sirf ko meranteere lamde ɓen ko albaɗilu asirf meranteere lamde ɗum woni ko ɓe ɗaɓɓata dayiraytiji oɗo noon hankkadi yalti heen o hankkadi inɗe Allah sifaji Allah ɗi naati e makko ɗum hankkadi laaɓi e makko wa huwa fi hadihi lkayfiyati kanko hankkadi e oɗo alhaali oɗo sifa o serti e maɓɓe la yata'atta lahu tasaddi liltarbiyati walhidayati li annahu la yarifu illa alhaq hankkadi hay huunde wawa faddade mo tarbiya e peeɓal nde wonno ala ko andi illa alhaqqa sona gonga ɗum hankkadi ɓori ko wonno adana ko ɗum bo mo yejjiti ɗum li annahu la yarifu illa alhaq o anda sona gonga ala cakaneji wala yaqa'u lahu bil bali jolantamo e ɓernde illa ma yuqaddisu bihi l uluhiya ala ko jolata e ɓernde makko sowona ko omo sennira Allah ɗum tan jolata e ɓernde makko andi mo ganduɗa ɗum tan jolata e ɓernde mum andi on kam miijaki pankare en dayirayti en yaade e belaɗo fittaɓe ɗum waɗi hankkadi wala yakadu o ɗeɓata yuhsinu omo moƴƴina muamalata gollondirde ahlil baɗili ayi yimɓe mere hankkadi o wawa nde o tawno ko to o woni li galabatil haqqi aleyhi tawno gonga o jaalima e makko wa adami quwwatihi hankkadi o ala sembe ala ta'diyati huquqil muqamina woni ñiɓɓe pewani to Allah kanko o fayi to Allah o yettima heddiɓe o wawa toɓe haqqi maɓɓe sabi haqqi maɓɓe ko dayirati laari no mbaɗɗa nangam e nangam hankkadi haalaji bolle puyɗeji beltinen pittali mbiyeɗen o wawa ɗum waɗi o joddata koye maɓɓe sabi so joddima e maɓɓe o yiɗata ko tottude ɓe haqqeji maɓɓe haqqeji maɓɓe noon ko belaɗe e mere e pankare te ɗum hankkadi yalte makko o wawa joni noon ceerno wi summa ida manna allahu ha joni ko tanazzule yiɗi haalandema joni noon summa ida manna allahu alayhi bi tanazzuli so Allah moƴƴanimo wona o ngabbi o yettoyimo joni noon so Allah moƴƴanimo jaɓanimo yo tellito Allah hankkadi jaɓanimo ɗum yo wattu tellitade so tellitima noon so joddima eɓe wondannoɓe hankkadi ko huccinde ɓe Allah ko wajadeɓe ɗum ɗo fof ko haalandema tan wonde alhaji ali o wima ko ɗum woni alhaali neɗɗo timmuɗo alhaji ali ko toon wonno toon tan woni kono o jippito o wawa haaldude yimɓe kanko Allah no moƴƴanamo oɗo tanazzul sa wima alhaji ali na waajoɗi waajude na haalde yimɓe ɗiɗo haalaji o wi ko Allah moƴƴanmo caggal nde yetti Allah Allah no jaɓanamo kanko omo ara omo ruttito omo yahato Allah to omo artaga wonɓe ngannduɗaa noon gila jahi ko toon tan ngoni a yiyata suufiyanko ɓen kamɓe jillondirta yimɓe kaldata he gooto joom waɗa tan ko hoore mum ayi on Allah newnanaani mo tanazzulu o on o yettiima Allah kono ko toon tan woni ayi ɗum seerndi kadi nulaaɗo Allah e annabi Allah nulaaɗo e annabi no seerti wiyetee nulaaɗo komo Allah jippine mum wahyu yamiri ɗum kadi e yettiima eyi on woni tanazzul o annabi noon wahiyama e makko komo remira Allah kono hattino hoore makko yamiraki yettini suufiyankoɓe ne ko noon nde maɓɓe ɓen so ngabbi tan ngabbi gasi jippagol ala mo mbawi haaldude ne jeeya e maɓɓe noon so ngabbi jottima kono kadi nanele ayani wa alamuna minna nabiyun wa mursalu wa alamuna alamu amen windere amen minen suufiyankoɓe min nana e amen nabiyun wa mursalu nayi amen annabi nayi amen nulaɗo Allah alhaji awi noon koye magama risala ko waliyu Allah o yettima kadi o mirama yo yettima ceerno en fof noon koɓe yettiɓe wona ɓe mbajo en jemma e ñalawma e pooɗe yimɓe mbattumen lawol wonɓe ganduɗa noon kadi on koye mumen tan katti joni noon summa ida manna allahu alayhi bi tanazzul so Allah moƴƴani jeyaɗo o jippitade o jipporo lil ifadati ay naftude tagore nde yarjiu te o ngabbino haw yetti jeya noon yarjiu o rutto galilan
متلرو سيادة سيادة لمشابهة الخلق سبي نندد مو يتغور سبي كو نت حتى يكون هؤلاء أي كواحد منه وين غوت مبدي حرفا بحرف تي أسيرتي مبي حالاري تي هنكدو أرتي na haji ari do wonno arti na jodre mabbe na halde mabbe mayeni ndentode hurmaji musibbe mon ndentode hurmaji serem dum ko rafi yennude ceernaajo ko rafi onon safrete gila arani mona nafti hatta yakuna ka wahidin min harfan bi harfin yaqsidu fi zahiri to penji o faando ho magasido ko faandale mabbe o joddo e mabbe o nyamde e mabbe o mayarde e mabbe o mayno e bayni to penji wona ceerno wi noon fala tajidu a dañata ma tumayyizuhu ma tumayyizu bihi anhum a dañata kada serdiramo e mabɓe illa fittiba e sunnati wiyeede wonde kaari yettima Allah taɗi e ɗum ga wona ñande fof eɗen jiiya ceerno eɗen julda e makko oye mbawata serdiremo e yimɓe ɓe tan wonde o ko jottiɗo Allah kadi Allah yamirimo hokkima yamiroɗo yo artu o wona e wajade yimɓe o ceerdirtamo heddiɓe ko rewde sunna tawa tan yi ko sunniyanke e hoore makko ko sunniyanke e galle makko andu ko on hayso mo diga yimɓe ɓe mo joddo e mabɓe andu ko on ittiba e sunnati wastigamatil khuluqi e foccade jikku o jogi ko jikku pocciɗo kadi woni sunniyanke kala no mo mbiyeɗa ko ceernaajo kono ceernaajo wona sunniyanke e hoore mum o wona sunniyanke galle makko o on yottaki Allah yottaki Allah ceerno ɓe gandirte ko rewde e sunna e moƴƴugol jikku wa mu'alafatul qulubi fi yadihi e gowodirgol ɓerɗe ko ganduɗa ne e juuɗe makko ɗo jooɗi fof ko yimɓe gon hunde wotere yimɓe gon sifa gooto julɓe gon hunde wotere mo jiiɗa way noon ɗo ko ɗum woni sifa makko ɗum mbawata serdiremo e heddiɓe ɓe sa yii ɗum e makko tan andu ko on fala yuhza bi zalika ceerno wi yeɗatake o sifa noon illa hum so wona kamɓe yottinoɓe toon ɓe ko ɓe mbayata ni ko ɓe gonata e sunna jogo jikkuji moƴƴi gona e wowandirde ɓerɗe ɗe e dow gonga joni noon wa huwa kanko neɗɗo mo mbiyinɗen ɗo fi haali safarihi insanul kamil e alhaali ɗanngal makko nde huccito Allah nde yakunu kamaluhu nde laato timmal makko bi qadri tamayyuzihi min jinsihi ƴeew tan no o faltori kala no o sertiri e yimɓe ɓe ko noon timmal makko foti yimɓe ɓe no mbaɗa dayirayi yimɓe ɓe no goofa Allah yimɓe ɓe no tooña yimɓe ɓe no ñoha kanko a yiyata ɗum e makko kala no o sertiri e maɓɓe timmal makko ko noon fotiri yakunu kamaluhu laatoto timmal makko bi qadri tamayyuzihi min jinsihi kala no o sertiri e heddiɓe timmal makko ko noon foti wa shibihihi e nandudemo bir ruhaniyina woni yimɓe ɓe ganduɗa ko alliyankoɓe pofirta ko Allah o serti yimɓe heddiɓe o nandi alliyankoɓe jiidano e ruhaniyina ko dabata e mbiyata ruhaniyina an dabata mbiyata ko rawhan surtout suusɓe Allah ɓe wima nde rawhan o de ari wi ko nanggamo e nanggamo waɗi listitar rawhan o wi ko ma jaltina sodak nanggam e nanggam wona on ruhaniyina ceerno haalta ɗo wona ruhaniyina mo dabotoɓe kaalato ɓe jogui ruhan ɓe jogui rawhan o haalantami ko mbaɗata e ko mbaɗata ala wa shibihi nandire bir ruhaniyina woni alliyankoɓe timmal makko degré mum kala no o sertiri e heddiɓe e kala no o nandiri alliyankoɓe ko noon timmal makko foti joni noon o fi haali rujuihi e alhaali gartugol makko hankkadi o tellitima Allah hokkima yamirore o wawi haaldude tagore o wawi wajade ɓe o watta ɓe peewal o fi haali rujuihi yakunu kamaluhu timmal makko laatoto bi qadri shibihi bi afradihi kala no wayi nandude e yimɓe heddiɓe ko noon timmal makko sifori wata haqquqi ittisafihi e haqqinede siforademo bi awsafihim sifaji mabɓe min al bashariyati sifaji wonde ɓandu ko ɓandu harjinta ko joni noon o rewni hen wa amma nasaruhu teeɗo ko damal modanal ngal fonno wonde kono ceerno yimi alana ɗum gandal ɗone mi junnata ko hen
ceerno wi wa amma nasaruhu tawi ko yiyande alhaji ali ko mbiyeten vision kaade jogui yiyande الذي يسير النحاس ذهبا والقضة فضة فمما لا أستقصي وصفه لعدم تحققي بكيفية تلك الحظوظ قال شيخ موضوع رضي الله تعالى عنه en gayni haalde sarɓatu jawlagol pirñitagol laabagol alhaji ali o gayni haalde ɗum fonno rewde hen ko nasaruhu vision makko yiyande makko ceerno wi to mi junnatako o wi yiyande alhaji ali alladhi yusawwiru nuhasa zahaban o wi yiyande alhaji ali ƴefta kire jamdi ɓaleeri watta ɗum kanŋe ceerno wi yiyande alhaji ali ƴefta qidda tan hayre leydi watta ɗum fidda tan kalis danejo yiyande makko nde ganduɗa ne watta jamdi ɓaleeri kanŋe watta hayre kalis danejo woni gal ceerno wi nden yiyande kam fa mimma la astagsi mi wawa gaynude wasfahu sifade ɗum mi adami ta haqquqi ɗon mi alna ɗum gandal ni ɗon toon kam mi woppi toon ceerno wi toon kam mi yahani toon ɗum no wadditamal janggo ngal naata hen ko e wajuji alhaji ali saabi ɗo ceerno jaɓani haalde yiyande alhaji ali vision makko ƴeftowo jamdi ɓaleeri watta ɗum kanŋe ƴefta hayre watta ɗum gal ceerno wi toon somi naati toon mi gaynata li adami tahaqquqi sabi wasde yenanedemi bi kayfiyati tilka alhuzuz ɗen gueɗe ɗe Allah feccimo hen e on sens mo Allah hokkimo hen o mi wawa mi alna ɗum gandal ɗum waɗi mi raɓɓiɗinima ɗo tan ko ha tan gandon yiyande makko nde no watta kanŋe no watta ñamdi ɓaleeri kanŋe ƴefta hayre watta ɗum kalis ngol ɗo joɓɓol tan foti yonde on ɓe mbi konngol jottigol kangaɗo jeeyi ɗum ɗo tan omi raɓɓiɗirima ɗo tan yiyande makko nde no watta ñamdi ɓaleeri kanŋe ƴefta hayre watta ɗum kalis oymi jurnata ko hen li adabi tahaqquqi saabi mi yenanaka bi kayfiyati tilkal husus ƴewnon ko foti no ceero mawɗo miijoɗa ceero mawɗo eno foti ni eto yetti to eno wayni so haali ka ɗo haala alhaji ali ko neɗɗo mawɗo de radiyallahu taala anhum jami'an allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fatiha salatul fatih يا صلاة الفاتح alhamdulillah